geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi men teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mon jamiraden yen juule kala saha en duwani majjinnaabe men be sababu men ngoni en wodede o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukaabe afrique dendangal hettiyankoobe weltare tv jambal don rendoji men sondaneri filtima baleri buuɗal yurmede fere feñay windere feñjay battake bindaɗo aaɓnde joyi siilto hitande ujunnaje nogas e ɗiɗi battake men ko faate ganndal kala altina eɗen kewi haalde ganndal nde tawno wawi yaltinde men e caɗele ko ganndal taw ko ganndal gonga e gonga nde tawno weeli haaldude ko ganndo weeli yewtidde ko ganndo weeli fewjidde ko ganndo weeli gollodade ko ganndo so en mbi ganndo ko neɗɗo ganduɗo hunde ganduɗo hunde ko foti wonde ko o so wiyama ar golloɗen ko ari ko kadi e ko ganduɗa ko fawi koye dow ganndal e peewal ɗum nanndiral wonat ɗum noon ko ganndal yaltinta leydi e caɗeele ko ganndal yaltinta leñol e caɗeele ganndal noon ne yaaji ganndal ko maayo ene noon so mbi ganndal tan hagillaji men kootata koye jaŋnde diine wonde e piɓaani goɗɗo ko ganndo ɗon ne kadi ko majjere ganduɗo diine o wonɗo fiɓani goɗɗo ko ganndo ɗon ko majjere ko majjuɗo ɗon ɗum waɗi noon ganndal ne yaaji wonmo mbiyeten ko ganndo taw ko majjuɗo wonmo mbiyeten wona ganndo taw ko ganndo ɗum noon moni kala yo andu hoko woni ganndal holko woni ganndal neɗɗo oɗo hen ganndal wol ngal wo jogingal ngal alangal holno mbatta ha keɓa e ngal ganndal kanko no o heɓa e ganndal ma ngal gannde mon ɗe mbatta gollodirde ha yaltina mon e caɗele ɗum ne jeeya koye ganndal ganndal sa fawi ɗum e ma e ganndal bindi tan a majjat majjina bindi bindaɗi gila e duuɓi e kitaale arɓe kala ko hen ndewi arɓe kala ko hen ndewi arɓe kala ko hen ndewi ɓe tongiɗo enen kala mbattuɗen ɗum ganndal taw ken majjuɓe eko mbaɗɗen ganndal ko eɗen guddi nder eɗen donki feɗɗitade eɗen goppi ɗum eɗen nguuro e goɗɗum eɗen goppi ɗum eɗen ɗaɓɓoya goɗɗum taw ko gannde ɗe poɗɗen wittude ɗe poɗɗen naftodirde ɗe poɗɗen yewtodirde ha jaltinen koye men e caɗele ɗum wona laamuji ɗi ɗum ko enen en jii jeyndiyanke gooto leydi maali omo waɗi namdal jangde afrique to bange ɗemɗe jangde afrique to bange ɗemɗe gila 1960 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom ko nden afrique jeyti hoore mum e ɓen halfunoɓe afrique gila nden haɗo afrique ne janga ɗemɗe afrique ronki jangude gannde afrique jangata ko ɗemɗe afrique jangata ko ɗemɗe e kala bangeji e kala diineji gonɗi e nder afrique afrique diineji gonɗi e mum ɓuri mantinade ko diine l'islam e diine isaaye kamɓe kala ɓe jangata ko ɗemɗe bindaɗe e ɗemɗe goɗɗe ɗe so ɓe mbawi ɗemɗe ɗe ɓe gontata ko haaliyankoɓe gila e duɗe jangirɗe ha e nokkuji juulirɗi ha e nokkuji goɗɗi mbaccen ko ñaajje e farnade taw en ngala gannde gonga e gonga en ngala ganndal
sabu jogibe gandal ngurata dam do ngurundam ngurata ngurundam gondam gaga gandal mumen sabu hay goto wurani gandal mum wurnay gandal mum taw wana e wadbe wuri suwan ngurda koy neddo goddo gurdo e doli mum wala gurdo e politique mum wala gurdo e hakile mum wala gurdo e peji mum wala gurdo e golle mum koy on ngurda koy on battuda dole ma njodida e dow gandal ma ada teddine e dow gandal ma ada nyammine e dow gandal ma ada horma e dow gandal ma ko taw gandal ngal wawa naftude yimbe be so wana to bangi hala duaw ne moj ko duaw wadirtake no gandal dum ko alla noddi yu en noddu dum noto en moni kala jogi dimagu noddude alla ar jogi dimagu yaade noddo mojjo battido alla on ko battido alla wana gando bi battido alla ko nundal mako wala ko dewal mako alla wala ko pewal mako kono wana gandal won gandudo hawati yabude lewru o wietake waliyu alla sabu kanko ala fof ko wonani alla o jiyakai kunuji alla o jiyakai gollantobe alla o jiyakai rewobe alla kono ko gando hawa dadi dewowo alla o dewowo alla ko woni hakkuni mon ko battido alla njaha battinma alla dum wana gandal ko nundal mako wala dewal mako alla wala kulal mako alla gandal hasmi hali do henna moni kala ne wawi hedade mi moni kala ne wawi yebde mi tengurengu woni an direct dandam de ne wawi nadde aduno pap kaldo do nanaw ko kalami o woni hedo joni joni bura yaltude a yaw onon fof laaron kam joni joni ko gandal witti dum ha yaltini dum dum woni gandal to bangi andude alla to bangi rewde alla to bangi hulde alla to bangi nundude dum ko fannu god dum non bayite den gandi en baawa yaade gaga gandal eden biya kaari ko gando kaari kay ko gando wonno ko kaari hande ni heewi gandal alay sab kanko biyaar nono o waasa funtude hoore makko waas kare hedaade funtiji yimbe be o jeewa wittude gandal ngal ne yaltini be cedele sabu hande en ji alla di ndiyam ha heewi kono dam do hen ndiyam ngaram no fof dam haalama ko adi ndi adamaara hol haalbi dum haaldum ko andube wittube ay ko wayno leydele mawde de États-Unis d'Amérique Chine ko wayno bientan Amérique Asie ko wayno Europe andube mabbe be taw ko sukkabe mabbe andube yontabe so jiji wonde dogata so jiji wonde ne wadi loci loci dogata be jogi ko camion aji keblaadi pewnaadi ne bada kala sifa antenne bada kala sifa parabolique be jangata gede kewde ko yiwonde yiwonde no fengirto yiwonde no ardata majali mum digali mum gede mum do be jangata gede kewde habe danyan dum peeji jango bele wasa bonnuti bele jango wasa bonnanden wasa bonnuti be danyi dum peeji ene non gando men mo wana gando men so yiji won tan dogat sokku yo der suudu wana firti ko haaliti wittude ha wode ko hebi hen jango ko ene fabro en deke ngal gando ngal haytu woddoyti heddoran ko sifa gandal e kayitaaji so wayini hen he warini heddo ankadin ko teskuyaaji wana teskuye non so wittetaake do teskuyo teska ha wonta rayal ayni woni al fawin jide ma ada fawin teskuye ma ada witta dum ada winda dum ha jibinan ma gandal ha ba fewnande dum kada haptoro dum firtikal yahaji il fo ganden don do ko gandal jonon enji hikka ko adi toboli ni jippo tambibe to bangi meteo be kalino be bi ma didje ngar ha heewa ha galleji njolo teni kadi be kali ha leri on kedi mudo ha yender journal modon weltare tv sawtawol muslimin amuri sa kebe gila toboli ngarani wi tambibe dum be badino batu be bi ma ndiyam ar ha diwan matam yolo ko gong min bodi jiyaabe galle min joli min bodo jiya ebe galleji min joli do nduluma ci do jehe jami bambur bodo jiya ben galleji min joli do ten en hauni ko nokkuji di potani yolata en ji hikka buri haawnaade hayndere lamorde men
kolleede de keewaano tudde ndiyam tuɗi haa galleji jooli. Holko saabi ɓe mbi ɗum? Waylo waylo taariindi, maa en ngaroy e oɗon fannu. Ɗum ko ganndal coynoɗaa huunde ken tolnoyi lebbi ɗiɗi, njeertinaa yimɓe, mbiyaa ehe mon yimɓe, ɗum ɗo de wonaa ganndal ngal ɗaaniimi jamma, Allah hoyɗitinimi wonde maa toɓo ar, maa ilam ar haa galleji njana, haa yimɓe woni heen maaya, haa kuɓeeji njana, haa galleji naana ndiyam. Alaa, ko ganndal ngal min teski, min mbitti ɗum, min njanngi ɗum haa min paami weeyngoo no yaarata, min nganndini mon yontere aroore nde wonata ko yontere toɓooli, min njeertina mon. Onon awooɓe maaje ɓee ndeentoɗee won uuleeji mawɗi, ben peƴƴe mawɗi no wonde henndu nan toon, min nganndi woto njehee. Laaɗi diwooje ahan waktu tel haa tel woto ndiwee, ayi min ndeena pittaali mon. Ɗum woni ganndal. Ɓayde hannde en njettiima ko batooje e laaɗe njoorndi e otooji e aviyoŋaaji jogiɗen ken awooɓe ken ɗannotooɓe en njooɗaaki, teeni kadi hannde aduna oo no yaarata ni kala geɗe ne heftoo, ne heftoo e nder maaje, ne heftoo e dow weeyooji, ne heftoo e boli, ne heftoo kala. Ɓe mbiya mon ndaare e météo mon, janngo waktu tel maa top haa tel, kaa pinnoto dugnude oto maa, aɗa fay e nder DGR, wala no fayi nokku mon, nganndaa maa toɓo hefto mo e laawol, a anndaa no ngo wayi heewde doole, waraango hefto maa, reggin maa nawdu maa e oto maa wara mon, woto njehee. Ɗum koye gannde jeya. Ɗum woni gannde. Ko gannde ɗe ngannduɗaa e kala ñalawma aɗa ɓeytoo, e kala sogonndo wittooji mum ne ɓeytoo. Ɗum ko gannde haa faaboo yimɓe. Mi rokka men ɗo yeru tokoose goɗɗo to baŋnge gannde. WhatsApp arii, enen kala eɗen kaala heen gannde, kono eɗen nganndi peewnuɗo WhatsApp o daɗi men, daɗi men enen pop, enen haalooɓe ɗo heen ɓe pop kanko daɗi en, sabu en mbaawaa waɗde e ganndal ko waɗi koo. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, en naatee WhatsApp teen ñalawma kala mo ɓeydoo moƴƴinde men heen haa peewen, sabu o tawii en peewaani, o tawii en peewaani, o tawii en ngalaa juɓɓudi, o tawii no njaaratenii feewaani, o tawii e kala sahaa ojooji men, fotooje men, vidiyoŋaaji men ene njaha, sabu en nganndaa o moƴƴitini men, moƴƴitinini men, o moƴƴitinini men haa o newnani men WhatsApp haa watti ɗo ñoƴƴannoɗaa haa fiɗenumaa haa ŋooɗa, watti puusaa dow tan loŋo kaala. A ñoƴƴat pengel tan puusaa dow loŋa kaala haa ngayna ɗacca. Kaala ganndal ma he, kaala ganndal ma haa ngayna ɗacca. Kanko baɗɗo, baɗɗo haa mbattuɗaa puusde dow loŋaa dow o kay danma. Wona o ay a heɓi a haɓii o danma. Wiimo ceerno wona, wiimo ceerno mbaasa mawnike, mbaasa ƴettaade WhatsApp, mbaasa famɗinde WhatsApp, mbaasa a bolle puuɗi WhatsApp kay ɓernaa ko ojooji WhatsApp tan. Ayi a famɗiniimo, par ce que a wonaa ganndo, so a ganndo a famɗintaamo, fof kormoɗaamo, kanko ceerno maa. O yiyaa juuti o tawi so a weddiima ɗon ojoo walla vidéo walla photo maa ne hersinii, o yiimaa aɗa waawi momtude tawi goto yiyaani, walla fuɗɗinooɓe yiide ɓee ɓe njiyano ɓe momtaa, ay mbaɗaa retiré ngittaa. O suurma a mbiyoo ko a ganndo o suurma. Wiimo dege ceerno, ɓayde waawi suurde ma kadi. O janngii haa o waawii, a wattii haalde aɗa no kala nan maa, o wattii yiide aɗa hoya heen, o yaltini peeje heen e ganndal ne ene suurdu maa. O yima so a tinaani a puncinii photo walla puncinii vidéo walla dii ko yimɓe njiɗaa momtirndaani, adunoo kala momtoo e muɗum. Nde wiya haa o tawi kadi wonde so a puncinii e nder WhatsApp ko ngannduɗaa heen koo, aɗa waawi yaltude connexion maa njaha a tinaani, yimɓe ngonayi ndaarde ne njalma, o wiya goɗɗo goɗɗo adimi e nder dingiral o, ittan mo. Ayi ɓe ngaddi ngal ganndal, ngittanaamo tawi goto tinaani, puncinima minuit, o puncinii ɗoon 2 heures jamma, o puncinii 3 heures, haɗa yimɓe ngarde subaka, aan ngonɗo adimi o a yii yaawno ngittanaamo, ay cuuraamo law. Wona ɓe ngaddi ganndal ndeke noon musidɓe tedduɓe, ɓe ngaddi pose, aɗa waɗa ojo mbuubu nana tampinmaa walla cukalel nana wulla
wala neddo goddo na noddima wala haali ha jiimaru ngeddo paada yetta pause o jema wasa bonti wana jahan jokka hajuma wala jahan do joya wala jahan jarandiyam wala poftoda wala miccoda ko jogorda halde baydi gandal ma ko hala on sa arti jodda ngitta pause on jokkata gortinani dum do en ko gandal holtu dum yaltata e wit afrique non gile 1960 ko français tan anglais arab eden kala français eden kala arab eden kala anglais ha eden kala en gonti complexe en kala neddo mo halata demgal kodal ko wayno français wala ko wayno arab wala ko wayno anglais haydara wa anda firti haaji tido ciernaajo so mo waje so halta arab taw ko pulaar bolo halata en pamdinamo taw ko jimo pulaar o ko pulaar yanke o ngendi yanke en jehi hawen jettima so tawi ko gando o beti gandal mako kala to bangue mathematique wala to bangue sifaji goddi o watti dum e fulfulde lamde cer o ma halana min pulaar labde cer o jillata en français o jillata en arab o jillata anglais allah min wonde complexe en mbede o ko jimowo o ngendi yanke ko ngendi yanke o ko racisme ko ngendi yanke o wawa haydara o pulaar tan way o kay ngendi yanke tan ay kala kalo pulaar tigi tigi wiyete ko ngendi yanke wala wiye ko jimo pulaar hay so moddo deftere Allah teddinde no qur'aana o waddi hen sariya lakhdari haamu dawan wala wuldubun wala wa jangi hawo hebi sedam faguji mako towdi to bangi demde godde ciagal tan ko pulaaro buri forde e mako ko pulaar yanke tigi tigi somo haala o fergitta ko demde godde battitemo ko ngendi yanke ko jimo pulaar en nangirtaamo no ciernaajo keddiido kaalaw araboni ten pourtant ko hafiz qur'aana ko alfa seriya kono non allah min burnede to bangi haqillaaji e rabbidde miijo e rabbidde gandal e rabbidde gandal mbimi mbiten mo ko ngendi yanke jaltinen mo hinde ciernaako batte mo ngendi yanke pourtant yimobe pulaarbe windobe pulaarbe haalobe pulaarbe ngendi yankobe ko be hafizeje qur'aan ko be alfaaji sariya woni hen kadi ko hebbe baccalauréat mumen ko jangi université hakibe diplôme mumen tesko don dum dum nan musibe teddube keptinen gando ganden gando andata gando so wana gando dum wadi non heewani rendo men gandudo gando sabu en kewani andube kewden ko jangube en kewani andude ay sen jabi haldude gonga tan musat kon en pamat den to den faydude gando e jangude bindi ay be kewide gando alla gando bindi neddo no wona gando bindi taw wona gando alla wa anda bindi français wa anda bindi anglais wa anda bindi arab wa anda bindi qur'an taw wona gando alla wona jangudo kala andi alla to bangi dine neddo no wasa jangude alla loyma ko wona gando alla don gandi ben ne ngoti ummi UN ne bayno leydi be jangani alla andina be hore mum buri hewde annabaabe ko non nelaabe ko non waliyaabe mojjube gande mabbe goddo yaani waliyaabe min mojjube son jeewi meeda halde arabbe kala tan ko pulaar tin ko be waliyaabe laptivi so holumbe gonani ko alla ngam nundal mabbe alla nangirta neddo gandal mum alla nangirta neddo ko golle mum alla wiyata ko holno jangirno da holno mbayirda hol gandal ma alla wiyata ko hol golle ma wana nundal ma yidde ma alla wonande ma alla suudinde penji kala an ka alli yanke sa yidi mbasa modde hay defter wotere sa yidi mbasa wawje ko heewi ko alla gonanda alla wonan ma kala gonando alla alla wonan dum dum woni waliyu alla a wonani alla alla wonani ma alla watta hollude ma kayisa yunsabu hankari an alla wonani ma e ko alla wonan ma gonanda alla ko mbatta yide kayisaaji leloda jamma jiya kawisaji pina chusa halde wala mbasa halde ha kawisaji di benna
ay mbiya min non mi yino di kawisaji kon non ala no ciusal wawde halde woni yimbe ni ngoti jiyata hay tous ne tuumi koy men ko andube kono ko andube bindi gona waliyabe Allah ko waliyabe aduna gonani ko faaro e jawdi aduna e yontere kono ko andube deftere Allah de ben ala ko kuli halde pepindo be kala ko heewi wona fenande be kala kongel gorel wona gongel jayne ha momta fenande dum ne wodi mbawen serndude fof so en cerndi ma en jew beteke en andube walla ala en gona andube so en gona andube jewen gandal eden jogi leydi eden jogi nange eden jogi ndiyam eden jogi sagataabe eden ciufra leydi men mo jewiro mawbe men bennube wana andube hande no biriten kayna andube ni gande mabbe bindi goddani kono hanki so en jibinama kambe cagnant men gudi cagnade be mofta balli men be ciura men wana mawbe men wodbe ni jogino ko pewnano en dum so tawi en jokkino ha woni ni men wittu ma wonan men gandal mojjal gal enene koy men eden ganda dum do ko gandal gal ne wawa yaltinde men ciadele ko hunde mantinit mawbe men banni men jere walo na la halireni en jere ndine jogi gande de be jogino hen ene jogi ko yahata hen walo ngone jogi ko yahata hen hakkunde jeerindi e walo ngam jogi do gande maaje men de hanke be jogi gande mum hande no wode be jogori gande wawde kanyimen yubbinde programme maaje mabbe hadde mbawa dartinde kala bonande wonde hen hande enen embassy kala firti musibe tedube ko en majjini koy men e dow tuuma moye mo tuumden koy men ken andube taway dare ganda heddi hankadi ni eden tampondira koy men goto kala tampi haabi nana darmi chatal no wurti ene sakka peje no wurti ne sakka system no wurti bayde wa ala mitchell wa ala gandal gal ne rokkamo il faut wajewo do nyaasti ha wura il faut je wurti so wurani mojjani sabu hande sa jigima tek a mawnintaki so gallema ala kubeje mojje a teddintaki sa ala auto a hormetaki ko jidda fo gona sa yidi mbawa bindi sa yidi mbawa demde hande so tawi a ala materiel odo hen hay goto hormotakom sa re rendo yimbe kala ne ko ata ala auto moni kewno ko laardi ma la cheater kaade ala auto kaade ala auto be pamdin ma don jom auto o mawnine jom galle o mawnine jom chomchi en be gugnibe mawnine taw ko am buribe rendo go gartiren koy men ko jidden halde e der budalir mende en jigure men ko wayna matam wurosogi bakkel ha fayna njumen njehen tan ha fayna chilonyen ndaren risatolen daganen bay jewtade no moj suka wuro na fatay wuro ko yurnade kala kene bonno wuro hada kala kene mojjina wuro daro hen sukabe men dido tubi kala gona jangobe ko jey sababu ko jouer d'azar woni pijirloji khalis masingaji tokosi di hobbe gaddata mbaday sara butikaji wala mbaday sal nanay gure men sukabe ngara nanna nogas ade joua bal wala de fidja ade gagno hen wona be tegat mi tega temedere tega temedere wala mi tega temedidi tega temedidi eden joua balon eden joua balon wala eden joua carte wala joua goddum dum woni hande ko sukabe buri jalorade guri mawde kam mi halani ko wayno dakaru en ko wayno guri mawde de mi halani tan senegal bodo nawi dum ha mauritani mali gambi guine bon nawdi en fof battin hakillaaje sukabe do jeewum nyaagorma nogas ha watta nyaagade ma cefanay ha watta nyaagade ma temedere ha watta wujjude temedde ma didi ha watta wujjude ujunere ma taw koy fijirte o yaad o juwaya sahawa ganyo temedidi sahawa ganyo ujunere o woowa khalis don do woni ekkolo mo janga wala don do woni bayda mo janga qur'ana o mo yelo mo dañu khalis o yaha mo fijiya din pijirloje don gandi kala mi ko wona o fijiya din pijirloje hakillo natta wonde jangde so arti galle cierno wala so yihi ecole hakillo wonata nan gadi ni ko fijirde holno badanni
hami fije walla hami dañ khalis mi yaha mi fijiya de do fijirde wana so fiji fijirde de on way gañade temedde joyi du woni loterie en jide do balde laamu leedi senegal wadi hen darnde mawnde be tetti hen masngaaji kewdi e khalisaaji kewdi be tetti be nangi en yimbe heewbe kono yonaani won wonbe ciudindi en bonna jangde sukaade en bonna needi sukaabe sabu suko so yi hawna titanji ko juwir o wujjat o wonta do gujj o yidal khalis la wonta gujj gedal gongal gal so tawi vacances ari alay sago miji den wadde sukaabe mecce so vacances ari sukaabe jahani ekol jeewen wadde be mecce mbaasen wadde be mecce ko wayna silence wala yeyde ciocorde wala yeyde ataye dañe khalis jonjo wala dañe padi mum cukulel kalni gowna dum khalis a bonni dum onata jangude te onata wonde ne do moj mo yi fof o yidan ko nyaagade dum gedal gongal en tini wonande sa yi hande ko wayna dakar bitti faadi kaldo ndarla e plage ji mudum plage ji dakar to suka da wi lut fitu kay gor hota village en gona hotobe hanki den so tawi ndungu ari himbe kala kotat jolal walo jola ha gayna jaha hande hay gor hota kala danjo hodi dakar kala danjo hodi nokshop kala danjo hodi bamako kala danjo hodi banjul kala danjo hodi konakel hodi bisaw en gona hotobe du wadi non ngara koda hananya galil maingel bona don ndungu ara tampinma wala maya tampina sukana suka manja hanata danji jey hanata danji jey jey mumen iwdi mumen natalatati jida afrique centrale jida no kuji godi ko wayna afrique centrale so tawi vacances ari kambe kala be ko buri hewde hotar ko village ya ha vacances village ha vacances gar jomen garta ay jomum jango ya ha ille wonde wuro yide gijumen yide poode de yide maaje de yide chaalidi yide yimbe be arta kadi jokka jangdi mum waasa wonde e capital ni janga bandiyagal sabu hankati yahata ekol de do gele gele jarde hakille kono kadi bayti ekolaji nan guddita ko boyata pelle men yimbe men batten hakillaaje sodande yimbe be kayeje biikuje chomci e pade ballen be ngala dole be suka be danya gande ballen be ngala dole be suka be danya jangde be danya jangde be danya gande pousen be kadi be ngol doctorebe sabu sa jeewi hande guri men ko won doctorebe heewani min su yam wura min no fo doctorebe waji wura man no foti doctorebe maji no foti specialiste ji jogi den no foti generaliste en jogi den ma en gandu ala ko jogi den ngala gande punti koy men ken yonta bi ken andube ken aldube ne weli e hunuko ko neddo yo sal funtude hore mum mi ko dum calimi mi wa mantude fenande mi wa mantude ko wodani mi wa pentirte fenande en jabat haydar en baawa en jabat haydar en gonani en jabat haydar en gala baden en jabat dum sen jabi dum non baden non chinwaano de shin mawo andi haydarbe gonani wo andini be haydarbe gonani to be tikkuno habe gandi hay tusbe gonani hande be goni so bodal rumede feri feñi fenjay battake gandal musidde mon gide mon seyr mon sar abdullahi sar ketki malaiki jam yo jamal la nyalane musibam tedube